Jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare garti hannde oɗon ñalawma alhamisa sappo e jeenayi lewru juin hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi habaruji mon e ɗemgal Pulaar titruji men ɓurɗi mawnude ko toon to États-Unis puɗɗoɗen kanko Elon Musk goto e laaɗi makko ɗeɓe tesanno ena ɗum noon ko toon to Texas ene wayno kadi fusi jammanki ha hannde toon to États-Unis kadi ko États-Unis e habaruji international laamu makko kanko Donald Trump fuɗɗima wadde oɗo saha joni caɗele hakkude mumen ɗum noon e tunnade kadi ko journal biyeteɗo opinion ene wayno ko kanko Tulsa Gabbard ɗum noon ko toppiriɗo ko fati intelligence oɗo saha joni ɓe kanko omo jogui caɗele Donald Trump ko fati habaruji men international ko fati hayre Israël Iran ko jogorade kanko Donald Trump tawde kadi o wi ko ɗo jonte ɗiɗi mo ƴefti décision so tawi Amérique ne jogori nadde haare e kono ne wayno kadi ndamina kadi hawnaki leyɗel Europe mo kadi ma mbaw kadi walla haldude Iran beele jaam ne daña toon habaruji men international cekkitorɗen ko toon to Mauritanie noon kanko Fuutanke Diaw o wawino kadi hokkude en élément ko fati en haymidarnaɓe holno pewnitori ko fati ndungu gonago oɗo saha joni toon to Mauritanie ɗum woni titre jon ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en gara detuji mum joni siwti noon tan hannde ko alhamisa sappo e jeenayi lewru juin hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi ma en gartu joni Senegal, ha Portugal, ha Cameroun, Afrique, Amérique. On ne peut que se lever du jour, garage bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jamhira moon binden e gardinde men ni habaruji men guiɗɗoɗen ko toon to États-Unis ɗum noon ko tunnade kadi habaruji gumiriɗi toon to journal biyeteɗo Huntington Post walla Huffington Post walla kanko Elon Musk goto laaɗi kadi laaɗi makko kadi ɗe gonnoɗe e test ɗum noon ko toon to Texas ene wayno fusi jaam hanki ɗum noon laani ka wonno koye neldede kadi ko ƴewde holno yarata dow toon to dow weeyo e ɗum noon kadi ene wayno ko ɗum noon poɗodiral gongal hakkude makko kanko Elon Musk e Boeing siwtinto noon Boeing ko kañum nelduno yimɓe toon to weeyo ko kañum kadi fonno artimi kono yimɓe ɗiɗi kalinomi toon kene ɓuuri lebbi jeegom ko kanko Elon Musk laaɗi makko gartirnoɓe ɗon oɗo saha noon e wayno ko ɗumnade hande ko yalti kono Huffington Post kaɗo lanɗo ngol ɗo waɗi lawol nayɓol ene fusa toon to ko diwirta toon to Texas base muɗum ɓe mbiyata Star Base gonɗo toon to Texas tugnade hande Elon Musk ko haali o wi wonde ko hay goto e yimɓe ala gañi ɓen e kadi ene wayno kadi ɗon togo fusi ɗo en ala ko caɗele gonɗe hen pour wonande yimɓe takkiɓe oɗo nokku kono ne wayno oɗo saha joni ɓe compagnie makko namdima ko hay goto to ɓaado nokku to ɗum ɗo ɗum to laana ka fusi to laana ka noon fusi koye weeyo habaruji men hande toon to États-Unis tumnade kadi ko yalti toon to journal biyeteɗo politique hono kanko Donald Trump e kanko kadi ministre makko toppiriɗo ko fati intelligence hono biyeteɗo Tulsa Gabbard ene wayno ko caɗele nen goni hakkude mabɓe siftinɗon toon ko kanko Tulsa Gabbard ko neɗɗo ko debbo vétéran kadi ko neɗɗo ko démocrate parti démocrate wonno kadi kanko hoore makko jeeya ko toon ko to Hawaii kono noon élection ngaji ɓennuɗo ɗi ene wayno ko kanko jinggani ko Donald Trump ɗum noon fof ko caggal nde tina kadi won caɗele gonɗe hakkude makko kanko Tulsa Gabbard campagne arani ɗum noon ko caɗele gonɗe hakkude Kamala Harris ɗum waɗi kanko Tulsa Gabbard o suuɓi fatude toon to Donald Trump kono e nder Twitter mo waɗi kanko Tulsa Gabbard ɗum noon ko jande sappo lewru juin oɗon Twitter o windi hen o waɗi hen vidéo goto mo haala hen vidéo wi wonde ko ene wayno ko yimɓe politicien walla yimɓe ɓe ganduɗa en won jooɗi ene jiiɗi wurtude Amérique narde e guerre mo gandu fotani nadde kanko Tulsa Gabbard noon ko andira ene wayno andira wonde ko kala ko fati intervention yaade caggal leydi kanko ala hen o wi kadi ene wayno ko ɓeɗon kadi yiɗɓe wonɓe ñumbade walla wonɓe ñeññinde Amérique beele naata e guerre gonni koye nannude Amérique e guerre mo ganduɗa en guerre nucléaire ɗum ɗon noon ko aɗon haala ene wayno welani Donald Trump ko bon tunnade kadi habaruji jaltuɗi kanko Donald Trump ko umi Canada ko won batuji ɗi waɗata sur yimɓe jeeyaɓe e cabinet makko taw ko kaaloji ko fati sécurité ene wiyama wonde ko kanko Tulsa Gabbard donc ene wayno ko mbaɗa batuji hen saji taw kanko e makko ɓe noddani ɗum ɗo fof noon ene wayno ko oɗo saha joni anda ko holko woni
caɗele ɗe kono ene wayno ko kanko Donald Trump ko neɗɗo jikku makko ko yiɗa en dañji yimɓe liggotoɗo e makko walla liggontoɗom ene reftinama e lawol donc ene wayno ko tulsa gabar ko haala ko walla ko naati lawol makko ko jiɗɗo o rewnidemo e lawol wiide wonde ko o fotani yaade intervention ngaji o fotani nadde kadi gueruji ɗi ganduɗa en taw Amérique ala en intérêt. Kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Saare. kabaruji men international ko saare wonde oɗo sadio hakkunde kamɓe e Israel e kamɓe Iran siftin ɗon tan en wayno ko kamɓe Israel en wayno ko ma won yentere joni balɗe jeeɗiɗi hannde ko haare nde woni fuɗɗi toon ɗum noon ko kamɓe Israel puɗɗino neldude bomboji toon to Iran e wiide mabɓe kadi ɓe jinno ko fusde kala ko gueɗe ɗi nokkuji ɗi ganduɗa en kaɓirɗe nucléaire en pewne toon donc ko anda oɗo ñalawma hannde hono kamɓe toon to Maison Blanche hono ko Donald Trump o wi wonde ko hannde ne waɗi yakare ma wonde ko kamɓe Iran e kamɓe Israel e kamɓe kadi États-Unis maɓe mbawa wawde haaldude pour belle jamne dañe donc kanko Donald Trump o wi tan wonde koye ɗo e jonti ɗiɗi hawnaki ko kanko hoore makko ma aduno andu so tawi mo jogori nadde guerre walla so tawi guerre sohlani darto sohlani nadde hen ɗum noon ne wayno ko oɗon jamma hannde ne wayno ko ministre toppitiɗo ko fati e affaire étrangére mo Iran kañum hoore mum ne wayno ko nana toon to Genève e ɗum noon kadi donc kanko ministre des affaires étrangères mo Iran on en ɗaminama o fotti toon to Genève hono yimɓe hono ko tolno makko en taw ko France e Allemagne en wonde Angleterre ɓeɗo fof ene wayno ko arde toon haalde toon fate programme nucléaire mo kamɓe Iran ɓe jogui e kadi ene wayno ko yidde kadi ƴewde peeje kadi no ñaagori ndeɗo haare surtout no dartinirta attaque uji muɗum oɗo saha joni tugnade kadi habaruji gomiriɗi toon to Israel ɓe mbi ken ɓuura temedde ɗiɗi neɗɗo gañima toon to Israel kono ɓe kala no foti maɓe ko sibabude ñande alhamis nde no kamɓe Iran werladeɓe missilaji toon to hôpital goto gonɗo toon to nder centre Israel ko jiiɗa ɗum no kadi hono kamɓe secrétaire général Naim Qassem kañum woni secrétaire général Hezbollah o wi wonde ene wayni ko oɗo saha joni ene wayno Israel nene wiye ko jogori warde kanko gardiɗo leydi ko supreme leader Iran hono Ayatollah Ali Khamenei o wi ɗum noon soto ɗum no waɗi yimɓe région ɓe fof ene wayno toña ɗum noon ko hunde nde ganduɗa kandi kanko hoore makko kanko Vladimir Putin o rejeti ɗum o wi ɗum ko hunde no wona feere fonde miijede ni ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Vladimir Putin e kanko ɗum noon gardiɗo leydi ɓe kaldi kamɓe koye mabɓe mbi wonde ko alay saago ɓe jantini hen doole mabɓe pour ƴewde haare wonde hakkude Israel e Iran beele nde darto ko yacci ɗum noon e wayno ko ɗum ɗon kadi ko hunde nde ganduɗa kamɓe Amérique eɓe gudditino oɗo banggue ko fati e négociation noon kanko e Donald Trump cuggi nde o arti Canada nde ene wayno o fewjino ko yenno ko yo neldu hono vice président makko Jeudi envoyé spécial makko toon to Middle East hono biyeteɗo Steve Witkoff si babude laamu Iran oɗo holludeɓe wonde ko ene wayno ɓe cohlani haltude ɓe cohlani kadi joddade Amérique cohlani kadi haalde kala ko fati hen programme nucléaire tawde Amérique kañum hoore mum ene continue ene walliti Israel continue tagde ɗum donc ɗum waɗi kanko Donald Trump ene wayno o hayti neldude hono kanko Steve Witkoff e kanko kadi vice président Jeudi ɗum noon toon to Moyen-Orient ko wawi wonde fof e tugnade habaruji gomiriɗi toon to Europe hannde hono kamɓe ministre uji ɗiɗi tati ɗeɗo leyɗele tati hono Angleterre France ene wonde Allemagne ene wayno ko hawnaki ma pottu e ministre des affaires étrangères mo Iran balɗo toon hannde toon to Genève ƴewde kadi beele ene haaldude muɗum ko fati programme nucléaire kono noon kadi ƴewde kadi peeje no ganduɗa en hono haare nde no darta ko fati haare nde enen bonnandeji ɗi noon ɗum ene keewi oɗo saha joni tugnade kadi eko yalti e ñalawma he hono kamɓe ene wayno ko kamɓe Iran ɓe neldi missile goto toon to hôpital gonɗo toon to Israel ɗum noon ɓe neldi ɗum ko subaka law oɗon hôpital kadi ɓe mbi wonde ko ene wayno ko panɗe nayyi neɗɗo gañima toon e oɗon hôpital kadi ko hôpital mawɗo ene wayno ko ɓe e wiide mabɓe ko hakke ujunere neɗɗo ne safro toon donc ko hôpital ɓurɗo mawnude ko jiiɗa ɗum kadi ene wayno ko bomboji Iran kan jani kadi e nokku kadi mo ganduɗa taw ko recherche waɗetono toon oɗon nokku kadi ko nokku moftanoɗo ko ɓooyi donc ene wayno kene won hakke 15 étage ne wonno hen donc ko fati kamɓe Israel ene wayno ko ɓe mbawi kamɓe ne bombordude usine goto walla nokku goto taw ko fewnata ko fati ndiyam mbiyata ko ɗum ɗo réacteur uji ndiyam ɗum ɗon kadi ko hunde nde ganduɗa ene kamɓe Iran ɓe mbino wonde ko programme aɓe nucléaire koko fati ɓamtade ɗum noon ko programme wona fewnide kaɓirɗe awɗo réacteur taw ko fati ɗo e ndiyam ene jeeyano hen
anda ka rawal goto mabɓe fof surtout kanko Benjamin Netanyahu holko yiɗi kono ene wayno ko no Iran dartiri ni waɗi surprise wonande hay américain oɗo saa joni donc ene wayno ko kala nde Israël ñalli bombardude kamɓe Iran ene wayno ko jamma ɓe cuppito kamɓe ɓe gadda misillaji mabɓe eɓe mbatto ɗum noon e wayno ko kanko Khomeini e nder kadi haaluji ɗi haali wi wonde ko so tawi tan États-Unis naati hen ɗum noon e wayno ko ɗum noon jogori wonde ko battande bonde wonande Amérique groupe chiite gonɗo toon to Irak kañumen koye min mbi wonde ko kala nde Amérique naati e guerre o kañum kala ko position ngaji walla kala intérêt ji Amérique gonɗo toon to Moyen-Orient maɓe jani muɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko haare nde andaka taw to dartoto haggillaji kam gonti oɗo saa joni ko toon to Genève e toon kadi to Washington hono kanko Donald Trump hol décision mo jogori ƴeftude ko décision mo ƴettoto fof ma hollu kam wonde gouvernement makko walla cabinet yimɓe wonduɓe laamu makko ɓe kamɓe fof ɓe dakkodirani hol décision ƴeftireɗo ko intervention walla ko wasde wonde intervention tunnaji e galleji kewɗi janiyankoji kaalɗi ko fate caɗele ɗe jogui oɗo saa joni sibabude décision ngaji padaɗema ko fate haare Israël Iran habruji men international cakkitotoɗen ko toon to Sénégal en wayno ko hande décision ƴefta ko fati e kanko Farba Ngom haysinde wonde rapport o ene kanko professeur Alassane Mbaye haysinde conclusion makko holli wonde ko Farba Ngom jogui ñawuji kewɗi ɗiɗon ñawuji kadi ko ñawuji patuɗo e affaire uji ɓerɗe hay goto ɗiɗo ñawuji hollani wonde ko kanko Farba Ngom an gurdam makko woni koye danger analyse ɗi waɗi o wiyande ko ene wayni ko wawi wonde fof ene wayni ko Farba Ngom moftede ɗum e ɗiɗo kasuji wona hunde kadi wallore ɗum en ko fate cellal muɗum kono ene wayni ko ha hande kamɓe tribunal uji gonɗi toon walla gouvernement ala décision tawa ɗum e ƴefti pour liberté mo kanko Farba Ngom habaruji men international ko toon to Mauritanie donc e ndungu gonangu yimɓeɓe fof goni koye fewnitade holno ndentori ko fati nguɗon ndungu ko ɗum waɗi toon to Haymidade kadi ene wayno ɓe ƴefti peeje kese holno ɓe ndentirto caɗele ndungu gonangu ɗum noon keɗɗen Futanki Diaw tajma waɗenen gila hen Futanki Diaw bisimilla so ndungu fandima ko fayre mawde hakkillaji jowo kulhuli e caɗele ya garta calli kewat ilam taƴalaɓi nden fayre jeeyi sababu haymidannaɓe gummima gam haɓade caɗele ya garta ɓesgu wuuro ngo dawino hande dawol mumen ɗimmol ƴettuɗen Abou Samba Soya lollirɗo Abou Bari ko goto e mawɓe tawtornoɓe dawol ngol hande noon sukaɓe dawtiɗo dawolgol ngol gam fewnude taƴƴe gonɗe hende tawi tomo tooɓi yimɓe dañi hen caɗele no fewi oto wawa yaltude walla oto ƴiwonde tawi ɗum to banggue goudron to foof ha gadi nattata wuuro ngo ko toon garata to mum arde koyɗe natta wuuro ngo kilineɓe kadi jaltata ko wuuro ngo ha keɓoya goudron ko ɗon mbawata jaggude otoji pour faade nokkuji to jiɗno faade foof ene watno caɗele no fewi oto banggue kadi ko radio wonno toon radio mo ganduɗa hoorema radio ko ubbiɗo won wonɓe toon kadi goni koye ubbide radio o banggue kadi goɗɗuɗo on sartaji gonɗi toon goni koye addude kaaji joom sartaji en ɓe kadi ɓe beltanama Allah jarama ɓe jarama waɗi golle baɗɗe fayida mantinɗe sanne machallah caggal nde o yetti joomen sartaji en o waɗi erago ballal kadi o jarnima sukaɓe ɓe ñaagui duwaw bandiraɓe ɓe foof mo Allah kadi suttani seeɗani foof addi hen ballal mum kadi eɗen mbiya jarama so duwaw so wadde encouragé sukaɓeɓe e foof kala ko daña hen ko jaam kadi en mbiya sukaɓeɓe kadi félicitation ɓe beltanimama fewi ɓe jokku golle gueɗe mbaɗe ni yimɓe daranta koye mumen mbaɗa hen effort mumen foof so laamu tawti ɗumen hen ene yiiɗa kono kam hoto pattan ne jooɗo so jiiɗi yaltude wuuro donka yaltude so jiiɗi nadde donka nadde ɗum wona hunde moƴƴere fayida sukaɓe wuuro ko darade e daɗade gam kamen goni yakare janggo Futanki Diaw radio Jowol Sare Falde Mbagne bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji min jogan noon hande ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma alhamisa 19 lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyyi gasi ha laaɓi ɗum noon yen mbaali jaam ha janggo kadi on jarama